yaro bubbina bene sabuna yida moƴƴi. Oh, bismillah. Ana me yalta dum buyi joni. Kono inete da? Min ko ay sallamarano. Assalamu alaikum. Ko min inete Iburo. Ah, Iburo? Biɗɗo Panju Bayo. Ah, Panju Bayo. Biɗɗo Panju Bayo. Ene kan yo wondi do. Min ko mi jombaro kono modi am o yahe gol o jippori ke wopa jemma jemma. Aw modi ma non no wakili. Wakili de. No, mo wakilani ma. Kono ay min kadi babe ngam risal be Senegal be babe ngam do bokki. Innete be Panju Bayo ben. Ɗuɗama nanaɗi inde ɓen koto maɓɓe no sandiŋeeri ko ɓen naɓi ɓe minen fewn ɗo ko koɗumen ay ɗo vacance tun addi men ɗo te kadi mi yahayde e balɗe ɗo koɗu rek ta yumin ko yaasi ɗo yeytoɗade baaɓen an Sénégal ɗo étage ji towo ɗin fof kamɓe ɗi okkan taw miɗumen ɗo allo Baba, babin, mais onon ko mi wata gertude ɗum nanen 100 millions jon 200 millions konto mi watta ɗin fof ɗaɓɓe gollayɗo min mi wata ɗum de no babin min mi wa siga ɗum no babin ɗaɓɓanelan gollayɗo kono hande mi ɗumannoto ok miɗo arde ɗon ay mene babin an ay an ko pewmi hoɗɗa ka menen étage mo ala 5e ɓe sohla premier deuxiéme fof ko sadaka ayi oto kadi taxi ɓaleejo ɗen ɗum ko sadaka sak hitande ɓe waɗa e sadaka bus noon jon noon ɓay woni ko a jombaɗo ayi kadi baaɓen an ne lilan accumi ya mission maɓe ne lilamo joni hay en yiiti dayi nan ko million ji e Sénégal fof ko kamɓe ji awa baabe mo Fatou Ba no riisi few jaka aden ɗumano ɗo jo mi riisa e joni min ka d'études. Le réussir c'est partout. C'est pas pourquoi. Minya harlan falan yewtu seeda sabu min o mo yiɗa ɗo hande mi alaka mi yalta ka yaasi gore ɓamɓe fof mo nanɗa o ko inde ma on wolde mo nanɗa o ko inde ma hiɗa hayloɗo wanni wattiri ni ɓay noon min yewta ko a miñirawo an accumi torke ma acca yaka men ɗo andita ko neeɓi neeɓude yaadu sinno ɓoɗo waɗi on ɗo addoray accirini yalla fi yalla ana sewo yalla ɓorani doddoray awa haalno ko baaɓe ga rattoma ñanda ko fiya yewɗa ɓaya golle hara nanga andori sikkurani ko hande ɗum heldanima no gasa siɓe tawima ɗo joni joni o sonata a heɓa joni golle ga joɗɗa ɗo lanoga haɗa ko nen ma ndurma yam kono sall ƴeeɓe baaɓe ga yettolan joni habba rek ينجلا ولا تبغي عن الخير متهولا يكاد العثمان من كل منزل السلام عليكم الصلاة على من السلام عليكم محمد كتو مينا on jarama de e wayriɗo miɗo ni wallahi koto acci kilam a mi accitadima ɓa ayi hande mi ari miɗo ɗo wallahi kono ɗa andi tun minan mi yalande hunde wotere andi bomi ligganto on mi liggodata on meɗen mo naɓi tan joni Thiés to joni ko tomi woni liggoyade
ko ɗum waɗi sa hiila nde ɗo paɗe fof mi a yallando ine ko an jonata mi nouvelle ko o mi jentamaɗo wallahi ɗum ɗon kan hande kadi a hiilan hande kadi a anday kono no woto woniri ko to tan ala to ami mais on fof ɓe hiiɓe jam Hiɓe jam. wallahi ɓe fof hiiɓe jam komi jonnanno nenan kon anoni hewɓe nongoji ɗi hino laba ha ñowɗon hakkude daraje dande ma no wawi ñowdede mi hande andi on ɗon mede makko ɗaynaari mi mo wawi mi gayna fes ala to alhamdulillah jali katu ande noon kañum gaddinnaje ɗe naraninne jewgu ko no waɗi na fesugol ittata jali katu Babe. nam Kalau dia tahu mana tuli para dia kalau apa le? Kalau lebih harus suatu kan tuli siwar nak kalau ni. Dumba bolong dulu sudah. ɗon jooɗi joni Mi wayi wala hombo aɗa woto hakkunde ñalla one anena mi maya waɗudoy waɗudoy Mi waray ko an woni ɓangoy nata kono habbore en yewtay woni waɗudoy ko yiɗa wo ko doy waɗete a anda so tawi woni wona o ɓiɗɗo ma ɗo jalli kadi o toñi koto mum kono ɗiɗani ɗum ɗum o toñata Eh kalau ɗum malah. wawata wonde Ditanya le mana? Orang go suttu be go kagalle monto. Aku kindra me menenge babe ngame haya nasiya mo. ari noon min hay ko min ko wallata baɓe ma ko mi wonani wollantami sa wayno komi tippa e ma anda ari no ɓornoɗa hakkude ma e allah hey ko ko an woni wadde ɗum ko an woni wadde ɗum hakkude jogoɗa leyɗe ma ɗo hakkude ma e allah an e wawi ɗum ɗo hakkude ma e allah ɗum ɗo hakkunde ñalla ɓe sina ko nduba bolong bonnidigal bonnilangal min on noon ɓa ko ni allah waɗiri ko ni wonɗa jogtoɗo ɓemade min on mi yeyi nanon koto eyi koto moƴƴi jottoɓe ɓiɓɓe ma e koto na kamɓe Babe jone yande fi Allah. Babe ma do suttu go iwu go kagalle mabbe to. Ala na lerga kukkidira haya. o na kanko jali katu emba ɗum ɗo ɗo Eh kono babe. Ay don dum do son tawya ko to are bu joni yerga de suudu. Regi lo dum do nena nyota to masa. honto woniri Dabbite mo kala be to lambo. ko ɗo woniri walla ko ɗo yetolan Ye dare mo ko nder saw. mi waɗaymo hande emba ɗum ɗo no muusi hono Ɗum ne wuri moƴƴude sinon nena yewta tum mi haala ba on kota ngara bi on sikkude kanko nena ko ɓe laamata ɗe galle ɓe wonata wonde ɗum sela jaɓi si on regina ɗum nena hata tum mi haala habbo rek kala kono waɗi bobama kono waɗi madare bi anawnu kono waɗi an tokola jooɗi ɗo kañande wonnon ko waɗi wonnon ko wonɗa miijade bo bama fiyalla nene ko miñama jali kadi mi nodduno waajagol seeɗa sabu jooɗaki kalle men ɗo ko nande komi wolanimi kon hawrade e makko nene o yimi wuli o hen ko wonɗa waajade miñamma jali kadi kon ko ɗum ɗum immini mo naɓe sikko a ɓiyaali piyaali mum noon an mi faalama ngallude ɗe ɗo galle jani noon faalama fuɗɗagol ko wowande ene gore wone ɗo honɗum wone ɗo honɗum sanduno mi waɗayno ɗo ɗappiyanayno mi toolaji on pourquoi hiɗa piyamo oni onon kadi ala jee waɗe doye landoroɗo muɗum ko koto makko ni ko ma waajo miñam makko ka so waajakimo kombo waajo koyo piyu ko ɗum woni waajagol koyo piyu woni waajagol an hiɗa ne'i taw na hiɗa immude ɗo terena o ñaama ha reeduma ngara ɓahe hakkaɗo ɗo ligganima ɗum ɗon kan hiɗa waɗude ka hiɗa piyanan min naaɓe gootum naɓe kanko ko goto mi wowlay ɗum ƴetta wowla ton jabodire maɓɓe nene hay complot oɗo tam jabode oɗo waɗa ɗo emba ɗum no muusi honno ko antindinimo yo piwmo ka min ɗon hande kadi ɗum lesana ɗum waɗete joni na noon joni ɗo e waɗay parti gueɗel gueɗel sey nden mo kala ƴetta ko jeeyi ko naɓora min ko ɗum mi waɗata ɗum mi waɗata anani ɗum ka an kadi ananay ɗum hande mi yahi hande kadi min wowlata ɗum momadara joni jottare wota tew to ɓawi ma ko woni wonde kon sa gerdi ni min konno mi gerdata har joɗɗaro bo bama sa gerdi ni hala mi anda min konno mi gerdata bo bama nami falama ngamde nene mi songo mone nande ka nder salon ɗo min e gore ma mine fof tawi mi yittoton mi anda ko mi waɗi jaka soko fus alaɗo ɓayɗani si babe ma weltike galle ɗen fof nanay weltare nde
nene na min no hiɗande ko hoore mo wonno hene si baba ñawel tike kamɓe ko ni asɓe moniki men la kono guerde men ka nder galle ɗo onon nene allah komi ala en haalande min ni on baba ñam ko nena jeeneɓo ɓuuri hiɗude on hoolaciɗa ɗum wona haala ma e accirni accu ɗum fi allah koto accu fi allah miɗo jonnoma respect nan koto baba ñande ñande naɗo mini ɓe ɓokkan 2000 francs coggu paɗe ɓe sali ɓe ɓokkinena jeeneɓo 20 000 ɓe dari kadi ɓe amani ɓe hoore ɗum to baba en woni gollude so ɗo kama mbuuɗi ɗandiraɓe en ala golde hay nokku hoɗo ɓe artita mbuuɗi ɓe ala ɗe wollude kono ɓe wollude ɗi he accireni fi allah ngo sonko tabaɓe ma waajo men ɗo bonnanami ɗum fi allah feƴƴi yo wonɗa yatto immoya immo yo wota ɓe waajo men bonna yo allah jaɓu waajur ngu yo amina he kam hoobamo andimi ko falma haalande jallikat to accu to jallikat siɗa faala duwano ngalande hay sa tawi jallikat sukaɓe no dampiramo ko yasba ballo wota ndaarude siɗa faala duwamo sikko anani ɗum nene mi nani to ndaaru ko baba en wadde kon nene mi dartaɗum hoobamo ndaare men minen muño ɗon o yi aduna ɗo muñiɗo o gayni nene ka wonɗon ɓe ɗaɓɓude golle kono mi heɓalto yo allah hokkore boobama si allah jaɓi wakkilode nene fewta on tampo yo allah hokkore boobama golle nam mbiɗo duwanima allah ya foolu wata foole booba mbiɗo duwanima alani on dugi men da tay woni do ende sa to dugi hawti trop ka duusu
moom pare ko ba léegi ah yaa ngi doon jàmm waaw. waaw lu may dégg nii ci duus yi. waaw man dama bëgg a jot wala man dama bëgg a wax wala man dama bëgg a jàll ci Sénégal lii la mu doon bëgg dugg ci biir xaaral. kii xaaral ma xaar bi ci génn fii damay fekk fii damay fekk ba mu paree rek génn jëli ko lijjanti man laay fii nga may fekk ma ko jëm bëgg a dem ci duus yi di wax lu la neex baax na rek ah man dama bëgg a jombat xam nga dama bëgg a waaru man ah. Jambu tidai di mo jambu tedina mo jambu tidai di mo jambu waaw ah kii dama nga ko fekk ci biir sax kii xaaral fekk ko ci biir rek man lii lan la ci kaw si lii lan la lii mooy lan ah kii xaaral ma fekk ko ci biir kii bàyyi ma xaaral bi pare xaaral bàyyi ma xaaral laay fii la may fekk lii man lii dama ko seeyal sama kër man damay dégg di kii xaaral lii dama ko muñaale kana yow dof nga. yow ko waxal dof. yow. waaw xaaral ba nga fekkee ma ci biir loolu dinañ ko lijanti. waaw xaar ma foofu sama fekkee. xamante nga torop. waaw xaar ma foofu. fii laay toog xaar.